labi bernde inde mako Papa Lambert PDG Europavia. Goddo man gido jamaje, goddo man labi bernde inde mako Papa Lambert PDG Europavia. Goddo fere nder leydi Cameroun, Papa Lambert jonde mako nder este Cameroun. Nder maral kete ha Europavia, nda mi Nourou Poullo miɗo dilla Pavia. Mi ummi bertuwa este miɗo yaha, woɓɓe laariyam ɓe wi Nourou setoye. Goddo man gido jamaje, goddo man labi bernde inde mako Papa Lambert PDG Europavia. Mi nder wuro bertuwa mi yotti baturi, jamaje ɗuɗɓe jaɓɓi yam nder baturi. Lale ko Nourou Poullo fijirde ɗon haɗɗona ko a waddi ziyara. Ho mi waddi ziyara amma nana baɗiɗum, mi dillana kete mi yotta Pavia. Mi yottina ziyara mi sana jagorɗo mo ɓernde mum tastas, ɓernde babiraɗo mawɗo jagorɗo giɗɗo jamaye ɗum Papa Lambert PDG mawɗo. Sannuma Papa Lambert Nourou ɗon hofne, sannu PDG chantier Pavia Kataka. Goddo man gido jamaje, goddo man labi bernde inde mako Papa Lambert PDG Europavia. Lamu se lamɗo, mangu se mawɗo, mo Allah hokki ɓuran mo baba hokki. An kam Papa Lambert Allah arti hokkiwa, wala lorgo ɓawo risku ma yeso yeso. Allah foɗama balle, Allah rena ma e sharro. Amin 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 Nourou Poullo. Nde weti fu weci weli, nde hiri fu hiri jam jam. Duniya ɗum banni jonde man ɗum non non. PDG Papa Lambert Allah sene sure, PDG Papa Lambert Allah walle kuɗe. PDG Papa Lambert jamaje fuɗo yette ngam alabi ɓernde. Sa Majesté ngama alias Col Black Europavia. Sa Majesté ngama alias Col Black Europavia. Ala besdane jamu, ala fodu ballema. Sa Majesté hammirawo Papa Lambert dottiwa PDG Papa Lambert PDG Papa Lambert. Goddo man gido jamaje, goddo man labi bernde inde mako Papa Lambert PDG Europavia. Jamaje nder duniyaru heɗite hande mi yewtan, mi waddoyan tarihaje jonde goɗɗo tilimɗo. Nane Papa Lambert o goɗɗo tilimɗo, Numéro 1 o laaɓi ɓernde. Numéro 2 o woɗi haali. Numéro 3 o wala sefodu. Jamen Numéro 4 o saho. Numéro 5 o wallo. Numéro 6 o endo. Numéro 7 o konseyan. Numéro 8 o tindinan. Numéro 9 o wanginan. Numéro 10 o laɓɓinan. Papa Lambert sampungo Papa Lambert. Papa Lambert sampungo Papa Lambert. Goddo man gido jamaje, goddo man labi bernde inde mako Papa Lambert PDG Europavia. PDG Papa Lambert Allah rene. Papa Lambert PDG Papa Lambert o bernatako. Hedungimol Papa Lambert, hellanen Papa Lambert. Tappe kelle, Papa Lambert tappe kelle, Papa Lambert tappe kelle. Papa Lambert Je Papa Lambert, Papa Lambert, on y va Papa Lambert. Papa Lambert, dungimol Papa Lambert. Papa Lambert taquiare Papa Lambert. Voici les conseils que dit toujours notre Papa Lambert. Si vous tombez, c'est pour vous relever. Si vous vous relevez, c'est pour continuer. Si vous continuez, c'est pour aller là où vous voulez y arriver. Et si vous y allez, mes amis, c'est pour réussir. Le meilleur reste à venir. Merci Papa Lambert, le conseil nous va droit au cœur. Papa Lambert,
holli himɓe ko ɗuuɗi nde weeti fuu nde nyalli fuu nde hiiri fuu o yaari himɓe makka ɓuri cappanɗe hikka bonda o yaran sappo e gelle nden mota sumay yottinda mota manga dara jippina buhuje marori be kartonji sukar e kartonji nyebbam o sendina himɓe wuro ha be yasi wuro himɓe suma nder hayru ɓe sumta nder hayru Allah on waddi wallo o ɗon walla konde Allah foɗama balle PDG Papa Lambe se mi hofna mira o maɗa riki sannudeje mi hofni mariki Allah rene barkama DG sannudeje riki DG Allah rene sannudeje société mon yottunga haje wuro pawiya chantier wa nananga yottunga haje Allah ɓezzo hayruji ka'eji fere fere ɗo wurtoya hatton PDG Papa Lamber DG Riki Sannu Papa Lamber PDG Papa Lamber himɓe fu sedanima a walama woni tare himɓe fu sedanima nda a jaɓɓan hoɓɓe a wernan hoɓɓe a nyamnan hoɓɓe himɓe kugal maɗa aɗon nyamda be maɓɓe koko ɗo wari hande a nyamdan be maako a nyamata feere maɗa barkama himɓe on sedanima a laaɓi ɓernde a woɗi haali Papa Lamber se an Papa Lamber PDG Papa Lamber e jama'aje fame ko Papa Lamber yiɗa o yiɗa mawnitiɗo sam Papa Lamber yiɗa o yiɗa fasikijo sam Papa Lamber yiɗa o yiɗa hassadajo sam Papa Lamber yiɗa o yiɗa ngayandijo sam Papa Lamber yiɗa o yiɗa o fewo sam Papa Lamber yiɗa o yiɗa tufulejo sam Papa Lamber yiɗa nden o yiɗa merejo sam Papa Lamber yiɗa ko moyi fu mo mako gomnati leydi Cameroun ɓe fu ɓe yerdimo nga o handi yerdego ba mako himɓe yiɗi nder lesdi Cameroun wallinde mako ɗuuɗi o yiyan bo hayru man oɗo lara hayru man o yiyan bo hayru man gaɗo hayruji wasmititta goɗɗo man giɗo jamaje goɗɗo man laɓi ɓernde inde mako Papa Lamber PDG wuro paweya goɗɗo man giɗɗo jamaje goɗɗo man laɓi ɓernde inde mako Papa Lamber PDG wuro pawiya goɗɗo man giɗo jamaje goɗɗo man laɓi ɓernde inde mako Papa Lamber PDG wuro paweya